on calminama. Hande o jangaten ko jawdi nguurdi e ladde. Hetto puɗɗoɗen. Mbarodi, fowru, ngabu, nyiwa, mbabba ladde, njambala, ngirja, waandu, norwa, laadori, heende, nyamma ngitiri, liwre, wilwilnde, doño, a heɓi ndima windande nde. Ɗum noon wallam yiitude won e jawdi ladde ndi. Holto nyamma ngitiri woni ɗo? Nyamma ngitiri. Holi to fowru woni ɗo? Fowru. Holi to liwre woni ɗo? Liwre. Holi to nyiwa woni ɗo? Nyiwa. Holi to waandu woni ɗo? Waandu. Holto ngirja woni ɗo? Ngirja. A tinnima hankadi a andi yoga e jawdi ladde. So tawi aɗa yiɗi andude ko ɓuri ɗum, yah e videoji amen internet.